Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar en garti hande oɗo ñalawma talata hawri ko 4 lewru novembre hitande ujunnaji 2025 habruji meɗen gueɗoɗen habruji men international ɗum noon ko toon to Cameroun jeyatan an wayno ko kamɓe Nations Unies ɓe mbi wonde ko ken woni 49 neɗɗo mbarama ɗum caggal woteji badno toon ñande 12 lewru octobre habruji meɗen toon to Sénégal hono kanko Papa Malick Ndour ɓima hono biyeteɗo capitaine Dieye en wayno ɗum ko parti muɗum wonno ko PIT felisi hande arta e parti mo Macky Sall habruji men hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko ɗamina ñande 6 lewru novembre hono kanko Ousmane Sonko bosum ngu winoma noddu ngu yimɓe hewɓe nana kala est ce que o jogorani démission de ko adi ɗum ɗon toon to France hono kanko Madiambal Diagne ñawore makko dirtinama kadi ha ñande 25 lewru novembre hitande ujunnaji 25 cakkitoɗen habruji men ko habruji men États-Unis ɗum noon ko woteji hande toon to États-Unis ko ɓuri wattete haqqillaji oɗo sadio ko toon to New York toon to Virginia toon to New Jersey ko ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni jañoɗen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jaam hiire moon binɗen ni e gartidi men ndi toon to Cameroun en tugnade kadi ko Nations Unies haali mi wonde ko sibabude seppoji baɗɗi caggal woteji bonnode toon ñande 12 lewru octobre hitande ujunnaji 25 ɓe soldateɓe walla dadiɓe laamu Paul Biya mbari ken ko famɓe foof 49 neɗɗo ɗum noon kaɗɗon haala en wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe mbawani jabade kaɗɗon haala ɓe gonɗinani ɗum kadi en wayno kono noon en wayno ko kanko gouvernement mo ko kanko Paul Biya ɗum noon ko caggal nde wiya gañi woseji ɗi en yimɓe kala wonnoɓe opposition ko ɓuuri hen hewde naggam kono noon seppoji nen continue to banggue no rewo Cameroun tugnade hande ko yalti kadi e to BBC ɓe mbi wonde ko pratiquement koko wonti way hay goto wona ala hen ɗum noon ko kamɓe opposition ɓe mbino wonde ko tugui altine fa tan ma alarba en wayno ko wuuro ngo yo won wuuro Mayengo ɗum noon en wayno ko kamɓe fof ɓe jaaɓi ɗum ɗon siftini ɗon tan ko oɗon région banggue o rewo kanko Issa Ciroma Bakary ko kanko toon ɓuuri jeeyede e kadi ko toon ɓuuri wonde support makko wawi wonde foof habaruji jaltuɗi yontere ɓinde kanko Issa Ciroma o nanggaka rewo kono en wayno soldateɓe kadi wonduɓe makko nana moftimo hay goto anda noon to woni tugnade haaluji gumiɗi toon to États-Unis hono sénateur goto républicain jeeya toon to Idaho e kañum kadi woni gardiɗo gomu Sénat ko fate jokkodiral hakkilo leyɗele e États-Unis en wayno kanko hoore makko takki laamu Paul Biya talata nde o wi ɗum wonde ko laamu Paul Biya waɗi ko complot pour wadde élection mo yiɗi pour beele ne rutto ene de yimɓe lundiɓe muɗum foof o wi ɗum ɗon kadi en wayno ko oɗo saa joni hono kanko Paul Biya omo nanggui yimɓe taw ko américain ji citoyen ji omo nanggui ɗumen toon to Cameroun ɗum noon ko tugnade kadi ko oɗo sénateur biyeɗo Jim Risch jeeya toon to Idaho ko wawi wonde fof en wayno ko Cameroun wona partenaire États-Unis kono noon en wayno ko oɗo saa joni tugnade kadi halluji makko ko haaldi o wonde ko Cameroun en continue wadde wonande probléme wonande Amérique naaɓe e jeeyaɓe toon e wonande kadi Afrique naaɓe d'une façon générale ko wawi wonde foof ruttade élection ngaji ɗi conseil constitutionnel wi wonde ko kanko Paul Biya o gagné ko 53,66% contre kanko Issa Ciroma Bakary o dañi 35,19%. kono noon yimɓe lundiɓe laamu makko kanko Paul Biya mbi wonde ko 62% ko so famɗi foof ko ɗum Issa Ciroma foti dañi ko wawi wonde fof en wayno ko haareji nan ɗum konti wonde toon to Cameroun gendarmerie ji tati aussi mayi toon to Douala tugnade Nations Unies ko haali habruji men hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko yalti hono kanko biyeteɗo Mamadou Dieye ɗum noon gandiraɗo capitaine Dieye gardinoɗo parti biyeteɗo NIT ɗum noon kanko hoore makko welti hande abbitade parti APR ɗum noon parti mo Macky Sall ɗum noon e tugnade kadi ko yalti noon taw ko Sénégal bindi ɗum hono kanko Papa Malick Ndour o jaɓɓima Mamadou Dieye walla gandiraɗo capitaine Dieye e taw ko beelama makko no wi e nder konngol ngol ha ɗum noon bisimillama capitaine ka sehil guila cukaw e kadi ka koddiɗo leyɗe men ko koddiɗe kadi ka partenaire guila caɗele garani ɗum noon ko kanko ancien ministre de la jeunesse hono Papa Malick Ndour haali ɗum
hande ton to Senegal ko halse odo sa joni ko kanko botum go noddi kanko Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko dum non ko nyande jetas lewru novembre a ton to place Léopold Sédar Senghor kono ko halte joni dum non ko gila e kambe yimbe jaabe Pastef e yimbe wodbe kadi be jaaken ko pression goddo e makko kanko Ousmane Sonko yo démission dum no foko cadele gonde hakkunde makko e gaddi leydi tumire ko en ko be beldani e ko dum woni ko noddiri botum ko ay won fof no wayni ko nyande jetas lewru novembre kambe Pastef surtout nortobe kam e inde makko be damini arde ton kono ne wayni ko odo nyalam kadi yimbe wodbe kadi kanyumen ko yimbe mbat seppuji pour lundade botumabe ngu dum non ko yimbe be ganda odo sa joni jahen yimbe wonnobe Pastef ni me ko sukabe be melta ko odo sa joni wiyabe wonde ko kanko Ousmane Sonko jamfimo dumen sabu ko kambe jeunesse ko be garduno be ballimo habe haw hebi en wayno wona dum wadi ko ay wonde fo en fada nyen nande jeta lew novembre holko jogol wadde kanko Ousmane Sonko tonto France e tungnadi kadi ko yalti hono kanko nyaawore makko kanko Madiambal Diagne adum non tinnonodo ha nyande 9 lewru novembre hande en wayno kadi kambe tribunal gondo ton to Versailles ko affaire uji makko kanko Madiambal Diagne dum non ko journaliste et homme d'affaires sénégal naaj kanyum woni kadi mawdo groupe biyata avenir communication en wayno ko rendez-vous makko kadi dirtinama nogas joyi lewru novembre tan dum junnaji nogas joyi dum non tunare ko yalti kambe avocat ji makko kanko Madiambal Diagne ko limbonde ko so tawi kanko wari makko o département ton Sénégal parce que Sénégal justice gondo ton don on a justice dewdo lawol on a justice kadi gongirante en dokki hen yeruji ko wayno journaliste uji nangono ko wayno Babacar Fallen e ko wayno Maymouna Ndour Fayen dum non ko way wonde fo kanko avocat ji makko en wayno ko dabbi wonde droit international yo respect e kadi en wayno ko kala peeje badde seede ton taw koy tribunal uji gondi ton to Europe dum non tribunal uji kadi sodi ko wete en hakke défense dum don respect dum wadi donc en wayno ko kambe nyaawobe wonbe on tribunal to Versailles be batti nyaawore makko nyande nogasi joyi lewru novembre khabruji men international hande ton to Mauritanie dum non ko altin hanki hono kanko Baba Mal gardido dande leñol o wawi bismede ton to gartingu leydi Mauritanie dum non wawi fottude Mohamed Cheikhul Ghazouani dum do fokat jeya koy kanko Baba Mal manditare nde woni capande nay hitande on woni Mardi dande leñol non ko orchestre mo ganda kanko wari mako kanko Baba Mal mo jeya sosi dum o jabbama ton to présidence dum non jodi Mohamed Cheikhul Ghazouani be mbawi kadi haldude hala kew ko fate pinal ko fate demde e ko fate surtout ne musique ko ay wonde fo kanko Baba Mal kadi ko addi odon nyalama wawi kadi hirdude ambassadeur ton to Nouakchott dum non kadi dum no foko pijir luuji manditare capande nay hitande dande leñol donc e hirde no wadi balde didi ko addi hundo fotte Mohamed Cheikhul Ghazouani non ko ndedon hirde kadi no yimbe hewbe tawama ndedon hirde taw ko won hen ko yimbe politiciens wonen kadi ko yimbe diplomate en wonen kadi ko yimbe kadi rewbe ko fate pinal en jaay be don yimbe arbe ton e ndedo hirde kadi hono kanko ministre Mauritanie to pirir ko fate pinal hono El Hussein Ould Meddou en jaay en kadi hono kanko ancien ministre de l'économie hono kan Ousmane ko way wonde fo dum do kadi ndedo jonde hakkunde makko e Mohamed Cheikhul Ghazouani kanko Baba Mal weltimen fe kadi Mohamed Cheikhul Ghazouani tungnade kadi ko umi ton to présidence be dokki be mbi wonde ko dum do ko potital kadi be beltimen fe kambe présidence mo Mauritanie khabruji men han Mauritanie cektorden ko en woni ko tungnade kadi go yalti taw ko journal credit widi dum kono itu dum ko journal biyetedo karaji hono kambe cour suprême mo Mauritanie en nyaloma hande be mbawi kan be ni rokkude nyaawore mabbe saki ko fate ni nyaawore hono Mohamed men do wonde addad leydi Mauritanie hono kanko Mohamed Ould Abdelaziz non e wayno Mohamed Ould Abdelaziz ko nyaawa dum non de taka wonde kanyum horu en wayno dañi jawdi ndi kadi ko jawdi ndi laaban hono dañir dum e kadi wawi kadi horu mum wadde gede di ganda di ngana lawol ko way wonde fo kambe cour suprême mo Mauritanie be mbawi ko way wonde fo kambe cour suprême en odo nyalom hande no nay lewru novembre be mbawi kambe ko me riwtude dabbande uminonde to avocat makko Mohamed Ould Abdelaziz jaraw hande dubi capande jeego men nay wiide wonde kanyumen hoore min jabani nyaawore ndew fawande pour dubi 15 e kaso taw ko kaso ferme ko nyaawore yannonde gila nyande nyaawore yannonde gila lewru me hitan ujunaji no gasji ko ay wonde fo en wadi ko kambe cour suprême be gaddi décision mabbe ko hande nay lewru novembre hitan ujunaji no gasji do non kadi en woni gongdindi wonde ko Mohamed Ould Abdelaziz mer non ardade leydi Mauritanie en woni o sa joni nyaawore mudum pour dubi 15 ko hunde gongdindi
donc siftinde ton ko kanko Mohamed Wul Abdulaziz kanko aduna Mauritanie tugi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetata hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi kanko Mohamed Wul Abdulaziz men noon ardano Mauritanie tugi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetata hay hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi oɗo ha joni mo kamɓe cour suprême ɓe mbaɗi ene wayno ko ɗum ko décision final siftinde on tan ko Mohamedou Cheikhul Ghazouani ko kañum rewe makko ɗum noon kadi ko partenaire makko ko sehil makko wonno gila ɓe mbaɗi kamɓe koye maɓɓe ɓe mbaɗi coup d'état hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetata e kadi kañum hoore mum meeɗi wonde chef d'état major makko meeɗi wonde kadi ministre makko de la défense kañum hoore mum tuggi tan nde laami nde en tugnade hannde Africa radio haali tuggi tan nde laami nde ene wayno fuɗɗi ƴeftude distance uji ɗum noon fuɗɗi woɗɗitademo puɗɗi dañde caɗele hakkude maɓɓe ko ay wonde fof ene wayno ko Mohamed Wul Abdulaziz oɗo saha joni omona kaso e kadi ko cour suprême mo Mauritanie gonɗini kaso makko habruji men États-Unis puɗɗoɗen d' abord ko siftinde hannde ko 4 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon wonto nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa voteji mbaɗi hannde oɗo ñalawma ɗum noon ko sibabude ko nokkuji ɗi ne goɗɗodiri won hen nokkuji voteji mumen déjà gasi won hen voteji mum keddiɗo e heure uji ɗiɗi gasata ko wayno Californie kono ko ɓuuri wattede haqqillaji oɗo saha joni ko toon to Virginia toon to New Jersey e toon to New York ɗum noon toon to Virginia oɗo saha joni tugnade kadi ko yalti hono kanko biyeteɗo Abigail Spangler ene wayno ko kanko gagni toon ɗum noon ene wayno ko kadi hay gouverneur adjoint makko ɗum noon ko démocrate kañum hoore mum gagnima toon to New Jersey e toon to New York ma en continue heɗade ko ɗum ɗon kono noon oɗo saha joni hono kanko Abigail Spangler siftinde on tan o meeɗi kanko hoore makko liggade CIA e kadi e wayno ko jeeno koye toon to sarɗiyankoɓe toon to Virginia e nder konngol ngol ƴefti omona haala hannde o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe Virginia oɗo ñalawma hannde 4 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko hono kamɓe Virginia ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗi ko laamade taw ko yimɓe fof ɓe laamodi ene nanodiri ɓe jiiɗi ko laamade taw yimɓe fof ne kawriti wona yimɓe coor donc ko ɗum woni ko haali habruji men États-Unis ha andi ma en gartu e woteje kono noon ko siftinde on tan hanki hono kanko Dick Cheney mennoɗo wonde vice président George Bush tokos ene wayno o sankima hanki ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump hay sinde ko wonde ko ene faama wonde ko kanko hoore makko wona jiɗɗo Dick Cheney o jaɓani haalde ko fate Dick Cheney ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ko neɗɗo oɗo dumum fof kaɓowo e ɓi Dick Cheney biyeteɗo Lisa Cheney o wawi wonde fof Dick Cheney ene wayno sankima hanki ene yaara duuɓi 94 toon to Virginia tugnade kadi eko yalti toon e journal biyeteɗo MSN.com ene wayno ko kanko juge gardinaɗo oɗo saha joni yo ƴewto gullitali ɗi kanko James Comey ɗe waɗi ɗum noon ko wiide wonde ko ene wayno ko porta plainte walla ko adda yesso ñawore ko oɗo saha joni ko Donald Trump yiɗi wattademo tan e kadi ene wayno Donald Trump mo ƴefti o ko neɗɗo mo fotani kañum hoore mum wonde prosécuteur surtout ene rewde makko ko wawi wonde fof kanko oɗo juge Cameron Curry ene wayno ko kanko ɗo toɗɗa yo ƴewto kaɗon haal e ɗum noon e nder ko ɗeɓɓi hannde kanko oɗo ñaawo o wi wonde ko transcript ɗum noon ko kayitaji bindoji holno kanko oɗo prosécuteur hono Lensley Halligan no haaldiri e kanko hoore makko e yimɓe grand jury ɗum noon ene wayno ko tugnade hannde ko yalti ko fuɗɗi yaltude oɗo saha joni kayitaji signinaji ɗi fof ene wayno ko no signir ni walla no grand jury signir ni ɗum ɗo fof wona hundere nde lawol ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko juge o ɗum kadi koye ɗum ɗo no base to pour wiide wonde ko hawnaki ɗum ɗo fof ko no waɗira ni wona hunde moƴƴere ɗum noon ene wayno ko pour jabade hono James Comey pour wiide wonde ko takka ko yo werle kamɓe prosécuteur uji noon ɗum noon ko département toon to justice eɓe no continue wiide wonde ko juge o yo salo ka ɗum haala siftinde on tan ko James Comey kanko e ñande 7 lewru octobre kanko hoore makko arini toon to Virginia kono wi wonde ko toñani jeeya ko adda toon ko pottital makko toon to Sénat e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum noon en ngal ɗon pottital kadi kanko hoore makko ɓuuri hewde namde surtout yen kanko Ted Cruz ko namde toon ko fate on habruji jaltinaɗi en rokka galleji jeyndiyankoɓe taw ɗiɗon habruji kadi ko patuɗe e enquête aji ɗi mbaɗanno kanko James Comey oɗon saha o haali no wi wonde ko o yamirani ɗum jammirɗo o kadi ne wayno ko kañum hoore mum ɗo haaldani e makko ɗum woni donc ɗum woni haalduji o saha joni jeddodirteɗe ko wawi wonde fof ene wayno ene fada ɗo e balɗe ƴeewe hono kanko Cameron Curry holko jogori fewjude ko fate kanko gullitali makko kanko James Comey e surtout ɗaɓɓude wonde ko oɗo en prosécuteur bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji men États-Unis ha hande ɗum noon ko tugnade kadi ko yalti ha ɗo jarten ɗo en gonɗen nde joni ko 9h50
Cincinnati ɗum noon en wayno ko en heddi uruji tati walla toon woteji toon to Californie gasi kono noon kam ko résultat ji puɗɗiɗi yaltuɗi oɗo saa joni en e tumnadi ko MSNBC News ko reporté hono kanko Zahran Mamdani ko kanko wiya kanko gagni woteji toon pour wonde maire toon to New York. Toon to New Jersey hono kanko Sherrill ɗum noon Mickey Sherrill ko kanko gagni kadi toon wonde toon to gouverneur toon to New Jersey. Virginia en kalino en wayno ko kanko Abigail Spanberger en wayno ko kanko gagni aussi wonde toon gouverneur siwti noon kadi adjoint gouverneur makko kadi ko démocrate e kadi attorney general toon kadi ko démocrate ɓeɗo fof gagnima ɗum noon ko en wayno ko jamma hande tugnade hande ko winda e galleji jandiyankoɓe ko kamɓe démocrate en wayno ko ɓe gagni jamma foof ɗum noon ko guila e gouverneur uji ha e maire uji ha e attorney general uji toon to Cincinnati kadi en wayno ko kanko Afdab Piroval gonnoɗo maire Cincinnati ko kañum kadi gagni woteji foɗodiranno ɗiɗo woteji ko kanko biyeteɗo kori bomana ko républicain kadi ko ɗum kadi ko en wayno ko cousin kanko JD Vance ɗum noon vice président mo États-Unis donc siftindon tan ko Afdab Piroval kañum hoore mum wotana yo won maire Cincinnati ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko ɗum noon en wayno kadi hande kadi kanko no wotanama son siftindon tan oɗo ñallawma hande 4 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ono toon to Virginia hono kanko Abigail o gagnima woteji woni en wayno ko adjoint makko gouverneur kadi ko démocrate kañum ne gagnima hande toon to Virginia kadi en wayno ko kanko attorney general ko ɓalejo en wayno kañum gagnima ko démocrate on to New Jersey en wayno ko biyeteɗo Mickey Sherrill kañum gagni woteji toon toon to New York kadi ko haqqillaji fof ko toon kuccinno en wayno ko kanko Zohran Mamdani en wayno ko gagnima ɗum noon gagnigol makko kanko Zohran Mamdani ko haala ɗo joni ɗo yarata ko 50%, 50,5% kanko gagni contre kanko Andrew Cuomo dañi ko 41,4%, ono républicain Sliwa kañum dañi 4%. ɗum ko ɗum woni jamma hande ko jamma woteji ɗo e États-Unis woteji ɗi noon ko woteji guila e suɓade holko gono gouverneur won état ji gono maire wonoɓe ardiɓe ko fate justice e sarɗiyankoɓe. bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Diowo Sare habruji min jogan noon hande e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma talata 4 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi gasi haala ko musidɗo mon Amadou Touré haldanoma yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.